ko fulɓe keewi haalde haala ɓaleeri. aɗa anndi Abou, seɗen mbiya ɓaleeri en toɓɓata to jawdi, ko ɓalwi tan gabbaade ko wiyetee barme. Barme ina heewi ko ittata, ina heewi ko nafata, ina heewi ko rentorte. So a yii ndeen barme nawetaake maayo an ka cubbal wonko wannoo ɗum. Barme so memnaama tufle tan paddule mbona. Barme feccitinaama galle ina bonna fof ko ma joɗɗine. Barme ne safra. Barme ko ɓaleere nde tagi ɗum wiyeede barme koko ɓalwi heen ko. Safaare on sino huutorte koko ɓalwi heen ko ɓalwat ko e barme. Enen fof to barme ɓalwat ko ɗum haa memetaake. Barmeji ga hannde Dakar barme soccete ha ranwa tala yiyata ɓaleere nde. ɗum tagi kala sababuji baɗateno e nden e taaniraaɓe men eɗi metti hannde wadde par ce que jamanu koko change. Kono ko wiyete ƴulmere woni ɓaleere barme fof gotum koko ɓalwi. Ko nafata ko wande safare nde ko ñifata ko no heewi, ne ñifa haal, ne ñifa bonande. Ɓaleere kurum nattu ñifde nde nden kadi ko noon. Sa ƴeewi ɓaleere kurum nde kala